Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno en garti e windande men hande. Nde ɗo windande noon ene wayno en jangino nde, ala ko woni e mayde ko en jangani. Ɗum ɗo ko deel, kala ko wayni ko deel. Ɗum ɗo ko raadeel, kala ko wayni ene wiye raadeel. Ɗum ɗo ko ara, kala ko wayni ene wiye ara. Ɗum ɗo ko zayyin, kala ko wayni ene wiye zayyin. Nden noon a faami deel e raadeel ene nandi. Holko serni deel e raadeel nde toɓɓere? So toɓɓani wi ɗum deel, so toɓɓi wiye raadeel. Ay ara e zayyin ene nandi. Holko serni ara e zayyin toɓɓere nde ɗo? So toɓɓani ko ara wiyete, so toɓɓi wiye zayyin. Ndeka noon a faami deel e raadeel, a faami ara e zayyin. Nde noon ɗo so adima yo wani, hakkunde bindol yo wani, sara bindol yo wani, so serdima yo wani. Deel, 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 deel. Ɗo woni da mawɗo e da tokoso, wona kañum ɗum ɗo. Raadeel so adima, raadeel hakkunde bindol, raadeel sara bindol, raadeel to serdima woni oɗo za e zawana. O ko ara so adima ni wayata, hakkunde bindol ara, sara bindol ara, so wattidima serdima ara, woni ra mawɗo e ra tokoso. Zayyin, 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 zayyin woni oɗo za, oɗo woni za. Wadde windande tati ɓiire nde, nde tampinani. Sa wawi tan deel oɗo, a wawi ɗo deel nani, deel, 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 deel. O so ɗiggi ko raadeel, omoni zaadeel, raadeel, zaadeel, zaadeel. Ara nani, so ɗiggi ara, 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 ara. Zayyin so ɗiggi nani, zayyin, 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 zayyin. Windande ma nan ɗon, ƴettu kuɗol ma e karnema, mbañotoɗa janga ɗigga. A hoolaki hoorema, ƴeew camorɗomo, ɗakkoɗa saɗa makko, o walluma ha jiiya lawol. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. Aɗa yanoma walluma, noddu en e 00221 77 906 14 81, mbaɗa yaya, mbaɗa li, jiiya whatsapp men o, ngara caggirta saggere ma. A saggani noon ko ɗum jinmi, yo Allah wallu. Ko musidɗo mon, giɗo mon, almudo mon nder e bowal, Yaya li kola Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.